bismillah nan jafanode kam fof ɓe ngarat ɗo so neɗɗo ɓooyi dawde dawal gaño muɗum ene wakkilo ñande kala dawanɗa giɗo maɗa o ñanga horota ko jonde Alieu sana e dinguiral galle alaji Demba torodo mbo torlaki on mbiyam mi daɓɓo dande bo dande wolfa makko jaggetake daɓɓo juuto peeje nangoɗo kammuji babbiragal ñama kala e ñagotoɗo mi wi'ima so moƴƴo ɗini waɗa no moƴƴo foti wadde tawa bonɗo ene looɓi Mody Demba en ngari e dowrowo Demba so a moolimaɓe ɓe dondama ɓe kaɗanama mbo jokki e moɗon jokkani e mbeelu so neɗɗo jokki e mbeelu ɓe gimmiɗa kala mbeelu immo so a darima mbeelu daro kono si a fiyama hello mbeelu yoftotako ndemen gimmi kolda koli Kumba Kilo e libar Kabir Bal Kamisa Kabir Sare Demba men mbi minen jahato alaji Demba toroɗo ɓeni mbiya oɗon jahato gorko bawɗo bakkiliɗo oɗon jahato jambar oɗon jaha e kele ngana
fondi e bambaɗo am Samba Sara Hawa Bale ɗum woni hoddu nan ton ɗo joni joni guitar o on ko baɗiraɗo am on woni Moussa Habi Moussa mbo musinta ɓerɗe rimɓe makko bambaɗo debbo on woni Habibatu Seydi Bankalatuma Jara Janandi so ɗin ɓenni nene am e gan mi yiɗi famde inɗe musidɓe am miñira koñ Habibou ha ngo udumere o yama en eno ñaaƴa egge en eno ñaaƴa en ngari e inde Mayram Diallo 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 Mayram Marie moɗon haqqilla mariɗo e maran o maayi kono ko ma o yi moƴƴereji makko ko o golluno e runde bani ngatama acci barke acci mole danda so ɗi benni Alaji Demba Toroɗo heddanima ko muñal o wakkilteno o wakkilima men noddi guiɗo maɗa on woni Mansa Kelle Kande Bari tal ngari jumaji e jamaji en ngari e Yama Jimbo ɓey guure makko kanko Mansa garen e Dado Kodda hoto Bobolel woni so ɗin benni en ngari ɗo he inde Alaji Mouhamadou muri jamɗo murti wonkiji huli gacca suusi ngaccal lelima lakara inde nde no heddi en jirani mo guite accani en ceerno Amad Tidiani tijjaɗo e barka tijjaɗo e gande
cernagal sernaɓe on waɗi Oumar Sidan ɗin e nder ɓoggel dikori haqqilla mariɗo e jalam Bukari Demba Kibili Demba Yama on woni Demba Laaɓa Demba Hawa haqqilla mariɗo e Seni Kisima en gari e inde Mamadou Bakary mo mawde mama yeso maɗa bambaɗo debbo tawa yijitani Samba Suntu o dañi Abdoul Bun Abdoullahi kande bari e Demba Sara Alieu Sara en gari e inde mawɗo Mbaalo yejitani wahan ɗum tal ngari jumaji e jamaji gorko moƴƴo gorko tinniɗo mawɗo goto meeɗi kam wiide Alieu so a naati Fouladou jippoyoɗa banta maɓɓe to a anda cayɗe mbaloɗa e banta he ɗan tinkiñoɗa kala mo nanɗa ɓeni ño'a ɗi gaybina so a immima anda sare nde ya jippoyoto galle on wayiɓe on ɓuuriɓe en gari e inde Alaji Oumar o sincoyi saare makko ngaren e Alaji Gorgui men noddi Abdoul Bun Abdoullahi Sincu Kulleri ngaren e baccol Babilal ndiyam saɗi sode wonki Samba lekki ɓuuɓa ñalle on woni Samba Kulleri on woni Boudia en ngari e inde Debe e saare makko men mbidi albarka nayi omo wondi e ɓiɓɓe makko Debe gorko cuusoreedu wiite Debe miñiraɓe amɓe
haw bari lum e Fatuma lum men ngari e Fatuma cukalel Fatuma lum men ngaray Ibirama lum yeso maɗa bambaɗo debbo Mody Demba hoto dowrowo woni bisimillah Mamma Binta Mamma ilo mawnde o daña e nder saare Aba Kumbel arsika o nabi ɗum leydi Espagne hitande wota o arti o wi mi Aliou Sana an joni a ñagota ko minen mbimi ɗum mamma am koni ko yurmede ko digal mawni mi arti Espagne a arani kam ñagade mbimi ɗum wona gañankide wona anjema wona waydema hoolade o wi mi hokkima ngari Espagne mi hokkima ngari fouladou so ɗin ɓenni men ngari e inde Mamoudou wenna e nder keñoto ba nde natumi galle maɓɓe mbimi hoto Mamoudou woni Mamoudou noddoya o ari fa o natti galle o ɓe mbimi ko o woni Mamoudou mbimi ɗum ala o jali ɓe mbimi o woni Mamoudou mbimi umen ala o wimmi wallay ko min woni Mamoudou kono bisimilla maɗa men jooɗi no men jooɗi ni men jii duuɓi ɗiɗi ni ene adde woɓɓe puɗɗi wiide oɗo yaawi gollew o wimmi Aliou Sana ɗo ko maafe maɗa duuɓi ɗiɗiri on woni Mamoudou en na o wimmi mi hokkima duuɓi tatiri natanoɗi nayiri e nder keñoroba en ngari e inde kala mo hewani haala kala kewɗo golle kala mo tardake e Daande hoto Oumar am woni
on jii golle yaama dem ɗo ɓe mbiyata Oumar waɗanam ko haale on woni ceerno Oumar Siranding